jam hiire moɗon Dow FM Canada mi salmini woni kuuɓal ko musidɗo mon Abdoul Demba Niane gonnen nde koye heblanade yewtere nde mbaddeten hannde e professeur Aboubacry Lam to Sénégal ɗum noon hono fof oɗon mbiye bisimilla moɗon. Eyyi mba Seydi Niane mbeɗa salmina bandiraɓe men seŋiɓe e nde ɗo batirde internet. eɗen calmina kala kutortoɗo ɗemgal Pulaar ko ɓen gadorɗen salminde. so ɗum yawri parene bandiraɓe men Fuutankoɓe e nder Fuutankoɓe kadi cuɓoɗen hen halayɓe, saabu ko toon jeeyaɗen e nder halayɓe kadi cuɓoɗen mana Sinthiou Dangɓe ko toon mbotu men Dasa. eyyi en calmini bandiraɓe fo eɗen jetta ɗumen e jogade jot ha tawtore nde ɗo yewtere. eɗen ñaago Allah tan yo taw wonko ɓe dañi hen e ɓamtare, saabu ɗum neɗɗo sene heeɗo hunde yiiɗi ko so yalti hen taw wonko ɓeyditori. eyyi oɗon yuɓɓinɓe yewtere ndene kadi mbeɗe salmina on, mbeɗe daraja mon, saabu gandu wawi tan ko wittude, wawi ko windude, kono so dañani wallidiɓe ha ko witti ko walla ko windi ko ande, ene wayno ɗum ayoto no fewi ni. ɗum noon ononne Allah jarama, on jarama. eyyi mi salmini bandiraɓe foof. eyyi no mbiɗa ni ene foti Ngugiwa Congo ko windiyanke goto jeeya ko Kenya mbeɗa sikki somi jumani, ko Afrique banggue funnague o jeeya. joni noon omo jokkodiri e Boubacar Boris Diop. Boubacar Boris Diop ne kañumne ko windiyanke, kañum windi les tambours de la mémoire et français, so yimɓe ne ciftora deftere mantinade nde yimɓe manti ɗo e Sénégal. Boubacar Boris Diop noon ko philosophie yaari, woni affaire miijiyankagal, ko jangguinannoɗo école, kono ɓooyi ko natti jangguinde e duuɗe hakkudeji ɗe o jangguini université Ndar seeɗa, kono joni mbiɗa sikki o iwi toon. ene wayno Ngugiwa Congo en kañumen to leydi mumen to ko ɗemɗe gendiji ɗe hono e Swahili, mana jaalima toon tigui rigui kamɓe ɓe gonɗini ko hankkadi eɗen poti taƴodirde e ɗemɗe tubankoɓe han batten ɗemɗe tubakoɓe ɓe batten windude ɗemɗe men ɗe moynuɗen ɗe. kanko Boubacar Boris Diop o windanno no mbimi ni koye Faraysi, caggal ɗum o woppi windude e Faraysi fes, hankkadi o watti windude e Wolof, o wi hankkadi koye Wolof o waɗata. omo windi deftere kadi mantinide ene wiye Doomi Golo. ɗum waɗi kanko hankkadi o darani tan ko yo Wolof hutore e Sénégal kam, yo Wolof jaalo hen tan wonta ɗemgal yimɓe foof. Ngugiwa Congo ni ko kañumen ne tugni koye mawɗo leydi men mbe siko Keñata en, kañumen jaali e mbaɗi toon ha Swahili jaalima. Ndeke noon ko kamɓe jiiɗi miijo wonde kanko Ngugiwa Congo to woni to Swahili jaalima toon. Boubacar Boris Diop yiɗi yo Wolof jaalo ɗo, yeehi moltoye makko noon ɓe mbaddi windande beele ma o dolnu Boubacar Boris Diop o holla ɗum, o holla yimɓeɓe ndeke Wolof ne foti jaalade ɗo henne. waɗimi ruttanade windande mabɓe wattidinde nde ko oɗon gandi e leydi Sénégal wonko wayli ɗo henne. laamu gonnogu ɗo ngu yani lomti ɗo ko laamu kisu. arɓe ɓe noon ene wayno hono président Diomaye Faye e premier ministre Ousmane Sonko mbi kañumen so tawi ne jogui ceerno, ene jogui manam mo kooli to banggue miijoji no aduna foti yarude, ko Cheikh Anta Diop woni ceerno mumen, ko kañum tugnoto koye wittoji Cheikh Anta Diop. ɗum rewini ha aɓe jogui duɗal mana yimɓe parti mabɓe ɓe innira ɗum ko Cheikh Anta Diop. ɗum waɗi noon Boubacar Boris Diop nden ɗum waɗi
wallodiri kadi e waccongo pour dire que tawri hankadi ɓeeɗo ngari ko almuɓe Cheikh Anta ene yoodi hankadi ko Cheikh Anta miijino ko ma en gartu hen mataw siine hankadi wonde yo wolof no waɗa fof yo yimɓe daaro beele ma wolof o fuɗɗo lomtade français o hankadi ɗum ko miijo ɓooyngo Cheikh Anta Diop jogino ko ɗum waɗi minne dottimi e windande mabɓe kamɓe ɓe jiiɗi ko yo wolof jaalo ko ɓuri raɓɓinde haala Souleymane Bachir Diagne on wi ko ala leydi mbandi no Sénégal ni wona Sénégal tan ni koye Afrique fof ene moƴƴi kala ɗemɗe poɗɗe haalede kaale enen Mali en ko tippudi kewɗemɗagu o wi enen africain en ene saɗɗo jiita neɗɗo tan ne haala ɗemgal gotal seɗen jiiɗi mana leydi men moƴƴa goto fof foti ko ɗemgal ngal muynigal jangguine hen ko nden naftorto ɗum kono sa wiyama aɗa jangguine ɗemgal ngal muynani taw ko ɗemgal Afrique nawal ɗum deñata yimɓe heewi addude ko caɗele ndeke noon kanko waggini ko ɗemgal kala potgal janggede yo jangge gotal tan wasa suɓede o wi ko yo ɗemɗe kewɗe cuuɓe jangguine anani ko ɗum woni wittoji mabɓe kamɓe ɓeeɗo ɓe kalɗa eyyi no mbiɗani Cheikh Anta Diop min jotodiri tigui rigui saabu ɗum ko kanko ɗowi gollam golle defteram jofnirde jangde woni doctorat d'état s lettre Cheikh Anta noon kañum ko gendiyanke mawɗo ene wayno miijo makko fo hocciri ko yo Afrique naaɓe taƴ ɓoggi jimadi tajji ɓoggi jimani noon kanko o wi wawa fuɗɗade ɗo ɗo en kalani ɗemɗe men muynuɗen ɗe ɗemɗe men ɗe ko ɗen kaleten nde mbawen tajji ɓoggi jimadi ni woni nde o ummi ɗo o fayi Faraysa mo janggoya koye ɗum o wonno o yano ni ko beele ma o wonto ingénieur to banggue avion ngaji kono nde no yeehi o tawi to banggue neɗɗagal eɗen jawa no fewi o felliti woppude on fannu o naati hankadi e fannu ko wiyete science humaine woni ko fate gandal yimɓe e ɗemɗe hankadi e pinal o naati hen tigui rigui o fuɗɗi windude ɗum ɗon wonde pinal ɓaleɓe e wittoji makko o holli ko pinal ɓaleɓe adi pine foof ha tengti noon e pinal kimitiyankagal no mbiɗa ni o windi noon deftere o wi ene foti ɗemɗe men seɗen yiiɗi tajji ɓoggi jimadi ene foti kalen ɗemɗe men nde indépendance yeehi ha fandi 1960 o windi deftere ene wiye les fondements économiques et culturels d'un état fédéral d'Afrique noire ko ɗo no arti tigui e jubbude ɗemɗe ɗe no foti worude o wi so Afrique ne yiiɗi wonde ganduɗa ko waɗi fayida wona leykal taw ko leydi tigui rigui alay saago Afrique waɗata koko wiyete état fédéral woni taw ko leyɗele kewɗe ndendi no Amérique ni aɗa andi Amérique wona leydi gotiri ko leyɗele kewɗe walla no Russie ni walla no woni leyɗele goɗɗe ni o wi noon ɗum ɗon so tawi ne waɗe te kadi eɗen poti hutorade ɗemɗe men moƴƴi ko leydi foof hen état foof hen dowla foof tawa ɗemgal ene ene suuɓe haale hen ɗemgal ɓurgal yajjangal suuɓe mana watta wonta ɗemgal laamu so tewi kadi yeehi ha e état fédéral woni to leyɗele ɗe fo kawriti to gongal ɗemgal kadi suuɓe taw ko ngal haalere eyyi nden o haali ɗum ɗon noon oɗon gandi Sénégal kañum ko leydi e leyɗele poɗɗe rendude ɗe o wi tawde ko noon Sénégal ne foti suɓade ɗemgal ngal ɗemgal kam o wi sikki ala kanko kam o dengdinginani hen ni o wi tan ko wolof foti wonde o wi wolof ene foti ko ɓuuri yawde e yaccade suuɓe wonta ɗemgal laamu hankkadi jalɗine taw yimɓe fo ne kala ɗum eyyi o wi noon ɗemgal wolof ngal ko e Sénégal kam gongal wawa suɓede illa wolof o wi noon gonga Pulaar ene heewi doole kono to banggue kewgol doole Pulaar wona kamɓe e Sénégal sene ƴeewe kay wayata kono
bange rewo Cameroun ni walla e leydi Guinée kono Sénégal kam ko ɗemgal wolof ngal tan fori suɓede. eyyi joni Paté Diagne ne onne ko ɗemɗiyanke ko ene wayno ko almudu makko e on fannu ni onne kañum mi wi ko Sénégal yimɓe fof ene kaala wolof boom walla boom ni ɗemɗe keddiɗe fof ha tengtinone Pular hankkadi wolof motti ɗumen nde windata nde de ko hedde duuɓi 1948 en walla 60 en o wi gila nden Pular kam koko motta ndeke noon yimɓe fof hankkadi ene mbawi haalde wolof tawdi hankkadi jolfuɓe motti yimɓe fof ɗum kam oɗon gandi ko haala tan kono kam ene waɗi gonga o. eyyi kanko Babacar Diagne ha joni kanko de ko Cheikh Anta woni ceerno makko mi arta e audio he anani Cheikh Anta woni ceerno makko saabu ɗum ko kamɓe jiidi miijo nde ɓe janngoyi kamɓe fof Faraysi kamɓe en Abdoulaye Wadde en Saliou Kandji en e woɗɓe ko kamɓe ngadi sosde mana goomu taw ko goomu mo fandare mum woni mawninde ɗemgal wolof liggongal ɗon ɗemgal ha ngal nanda e ɗemɗe tubankoje ɗe tawa wolof haydara serdata ɗum hankkadi to banggue juɓɓude e to banggue golle tawa haydara serdata ɗum e ko wayno Faraysi en walla anglais en ni kamɓe koye nden feere ɓe goni gila ɓe goni étudiant uji nden ɓe garti noon Cheikh Anta wine siina ɗum wine siina ɗum partiji ɗi o waɗi ɗi pour heɓde laamu o siina mana miijo makko ɗum o waɗi partiji ha heewi kono ronki yaade Babacar Niang noon ɓe ndendi parti koye parti makko wonno parti o nden ɓe jeehi woore 83 ɓe dañi woore assemblée nationale ɓe dañi ko 6 goto on 6 noon Cheikh Anta kañum geddu ɗum wi woore ɗe no jaari ni kañum mana ene tundi haqqille mum par ce que won guykaji goni hen Babacar Niang funtodire laamu Abdou Diouf ha ko Cheikh Anta salino ko ɓe jamnimo ɗum kanko o joɗoni toon parti mabɓe kono noon nde no yeehi o waylu o woppu RND o sosi parti no wiye PLP kono nde no yeehi miijoji ɗi o ƴettuno RND wonde ko yo wolof hutore hankkadi e assemblé e yo won ɗemgal laamu ɗo kala laamu ne ɗuminen wona assemblé wona gouvernement taw ko wolof halte toon nde no yeehi assemblé o eri ɗum toon siinude ko ɗum waɗi nde jagorgal kalfinagal koppareje e ngaalu nden ko haalpular goto ko ay haqqillam diwi comment dirais-je inde nde kono yimɓe fof kam ene keɓi ko waye Mamoudou Kane ko on wonno nden jagorgal meɗen ari assemblé ene toppito budget muɗum o haalani ɗum wolof nden o haalni on wolof on jaabimo e Pular nden noon kadi jalni hen ko Daouda Sow wonno mawɗo assemblé ene wayno Mamoudou Kane wi tan ko so tawi eɗen kaɓa a gari kam a siftini kam mbeɗa jogui ñiiƴe nden o haalni ɗum wolof jaabimo e Pular ni woni ɓe tawi kadi tonne wona noon tan ɗum yarata eyyi ene wayno ɓeeɗo foof kam ɓe kalmi ko miijoji ɓooyɗi gila nden to banggue witto to banggue mana siinude e kuule politique kamɓe ɓe daari koye yo wolof won ɗemgal gollorgal laamu Sénégal ko ɗum ɓe gonɗini anani a Paté Diagne hoore mum wi ko gonga ni ɗemgal bangal no Pular ni ko ɗemgal manggal ene foti jeeyede e ɗemɗe poɗɗe hutorede kono noon so tawi kamɓe mbi yiɗande hoore mum wona añande bandum kamɓe ko wolof foti suɓede ni woni ene wayno hankkadi probléme o woni koɓe jiiɗi wadde ko ene wayno ɗemgal Pular ngal wona noon tan neɗɗo waro hofrude ɗum tan par ce que wona ɗemgal pamaral ɗum ene gasa duttoɗen hen kono somi raɓɓikinima tan mi wiya ko ɗum ɗo woni kamɓe fof jiidi miijo e on fannu Paté Diagne yo Babacar Diagne yo Babacar Niang yo
Cheikh Anta yo kamɓe fof ko ɓe mbi ko Sénégal kam ko wolof tan foti wonde ɗemgal laamu, ɗemgal gongal fotani suɓede ɗo henne. Eyyi Chérif, Allah jarama a jarama aɗa yam artude Ngougi Wathiongo e Boubacar Boris Diop ɓe yettuma a haali joni Abdoulaye Demba Niang ko kañum fuli windande nde watti ɗum e Pulaar, kono noon kadi windande nde wattama audio ji e Farayse e Pulaar fof. Ɗum ko ballal ma rewi ɗon, ko an watti ɗum e audio ji Farayse e Pulaar. Kala mo wawa Farayse walla wawa Pulaar ene wawi ene jogui noppi kam ne wawi heɗade e Pulaar o wattama e Pulaar. Eyyi ɗum kadi aɗa wawi artude hen sa welama. Eyo ene wayno no mbiyami ni leydi Sénégal ene waɗi ko woni yimɓe nanɗo kañumen gonɗini dal ko leydi Sénégal ndi ko pinal wolof e ɗemgal wolof foti mana jalade. Yimɓe fof poti ko yantude e mumen leydi ndi wona gotiri hankkadi woni uniformité, won hen ko ɗum woni miijo mumen. Boubacar Boris Diop jeeya koye ɓeɗon sinno koye tubankore ɓe mbiyete ko suprémaciste en. Suprémaciste woni jooɗiɓe tan jooɗoriɓe wonde ko kañumen ɓuuri yimɓe fof, ala pirtuɗo hunde so wona kañumen, yo yimɓe fof gartu tawta ɗumen. Joni noon tawdi ɓen ene ɗo lamɓe hesɓe ngari ɓe jakori ɓen kadi miijoji Cheikh Anta gonɗinno wonde Sénégal kam ko wolof tan foti ɗo jalade, yimɓe fof kala wolof, mana belsino ɗemɗe baɗe no Farayse en, anglais en e ko abbe ɗum ɗon. Tawdi noon arɓe hande ɓe ko ceerno ko Cheikh Anta woni ceerno men on fannu, ɓe mbi hankkadi ɓe dañi occasion moƴƴo fartange tawdi Cheikh Anta kañum ronki ɗum sinude ha hankkadi rutima e jomum. Ɓeɗo ko sukaɓe ngari keeɓi laamu tene gonɗini mana miijoji Cheikh Anta, ɗum noon ɓe ñihla ɗumen walla ɓe gonay duncude ha ɓen ƴetta ko Cheikh Anta ronkuno dañde ko Babacar Niang ronkuno dañde ko, ɓen tawdi keeɓi laamu beele ma ƴettu décision hankkadi mbiya ɗemɗe keddiɗe foof hankkadi ene wayno belsindama ko ɗemgal wolof tan sawdoto Farayse yi ha ɓooyi ni lomto Farayse. Eyyi ko ɗum woni affaire nde. Waɗiɓe noon yidde yo wolof tan ƴetti joni joni tan wiye hankkadi wolof sawdima Farayse, hankkadi ko ngal ɗemgal tan haalete caggal Farayse. Waɗiɓe softude ɗum ɗon, waɗiɓe yidde yo won joni joni won koɓe kuli ko Cheikh Anta haalino ɗum Cheikh Anta e Paté Diagne foof mbino ganden noon rokki wolof doole, rokki fond ɗum ko ɗemgal haalete ko hedde Benin en, rokki ɗen rokki mana wamrankore wonde juulare doole, rokki ɗumen doole ko ɗemɗe ɗe ganduɗa ko ɗo tubakoɓe ɓe mana dimti dimle mumen ɗe, ko ɗum waɗi ɗen ɗemɗe dañi doole. Sen ƴetti e yeru Sénégal tubakoɓe nde ngari nde oɗon meɗe ɓe gardi ko Dande Guéj. Dande Guéj noon daare en hankkadi ha fayi Dakar ko julfuɓe goni hen. Ɓen ɓe ngari koye ɓen ɓe ngari jokkodirde kala koɓe gadduno e ɓamtare e gueɗe kese koye ɗin nokkuji mbaɗa. Guure mawɗe ko ɗon cosaan, ngaalu moƴƴu ko hen waɗa, isinaji ko hen waɗa. Ndeke noon so tawi wayi noon yimɓe wonɓe nder leydi ɓe kala hen jiɗɗo jaam, jiɗɗo abbade e no aduna wayi, mana ma ara haye mana leydi julfuɓe nde haaju mum humto mi arta. Ni woni tolninoma e nokku sa yiiɗi yobde lempo yobrete tan koye kalis, a wawa ɓedde gawri ma jooɓa lempo ala ko ma daña kalis.
saɗa yiɗi dañde kalis noon ma ndema ko tubakoɓe jiiɗi wonta kalis ko wayno guerte en te oɗon gandi guerte ɓe ngari nde ko ɗum ɓe mbi yo reme ko ɗum ɓe ɓuuri yidde guerte ɗe ndemete koye leydi Julfuɓe ni woni ɓe ummo Fuuta ɓe ummo Fuladu ɓe ummo mana Sénégal oriental ɓe ummo ha Mali ha fayi Niger ene ngara tawa ngarat ko rumde guerte rumannoɓe guerte ɓe watti hankadi natti hodde so ndungu silti jeeyi guerte mumen keeɓi kalis jomumen ko tanno ha ndungu ara kadi natti hankadi hodde jooɗi caayi e Julfuɓe usine aji mbaɗama ko kamoji guerte jaltina hen diwline e gueɗe goɗɗe sa yiiɗi kadi dañde kalis koye ɗin usine aji liggotoɗa ɗin usine aji goni ko oga banggue Cheikh Anta Paté Diagne noon mbi ɗum ɗo rokki ɗeɗo ɗemɗe rokki wolof doole ko ɗum ɗo kala ko moƴƴi économie moƴƴo ngaalu koye leydi mabɓe woni kono noon ɗum wawa duumade cayi kala ɗum ko tubakoɓe mbaɗi ɗum ni woni ɓe ko wiyete déséquilibré leydi ndi dimgal mum natti wonde dimgal mana dewgal lawol ngal wawri leydi Julfuɓe hankadi ɓuuri ko hedde wuro leydi ndi foof moƴƴude deke noon gayi ɓe garata Cheikh Anta Diop e Paté Diagne noon mbi ene gonɗini ɗum ɗo kala ñande yimɓeɓe keeɓi koye mumen puɗɗi moƴƴinde ngaaluji keddiɗi ɗi nokkuji keddiɗi ɗi kañumenne mbatti gollenede won gueɗe hankadi pinal e ɓamtare yette mumen yimɓeɓe nattat arde e leydi Julfuɓe so natti arde e leydi Julfuɓe noon ɗum ko ɗum rokkuno ɗemgal wolof ngal doole ɗemgal ngal nattat hankadi jogade ɗen doole te tawde en keeɓi indépendance Fuuta hankadi fuɗɗima liggede Fuladu fuɗɗima liggede Casamance fuɗɗima liggede ɗum pamorton ɗum tan ko on jii hande en minen wonɓe hakkude maaje ɓe min dañi lawol min dañi courant guese maaro mbatti remede basalle mbatti remede tamare mbatti remede yimɓe natti rumde guerte saabu ɗum leydi ɗo guerte mbaɗeteno ɓoori ha laaɓi toɓoli natti hewde donc yimɓeɓe hankadi natti arde no gardanno ni ndeke sa aɗa ara e neɗɗo ko an heewi sayide e muɗum walla kaala ɗemgal mum ɗum kadi bandiraɓe men yahoɓe Côte d'Ivoire ɓe ne mbawi ɗum famde sa yeehi Côte d'Ivoire alay saago a wawata juulare minen won sukaɓe men garti sukaɓe dañno toon ɓe kalanno ko juulare anani ndeke noon ɗen doole ɗe wolof dañi so leydi ndi waylima so ngaalu ngu waylima ene gasa doole ɗe gonata koye ustade on jii Macky Sall ko ari ko wi ko équité territorial woni mana kala ɗo neɗɗo wone leydi he ene foti ɓamtare yetto ɗum natta hankadi ujde ene ara ene sayay leydi Julfuɓe ɗum waɗi Macky Sall fuɗɗi gollude leydi ndi e banggueji foof kala ɗo neɗɗo woni hankadi ɓamtare tawma ɗon ɗum waɗi noon ɓeeɗo anduɓe ɗum ɗon ko Paté Diagne en e Cheikh Anta en mbino so tawi mana ngaalu ngu waylima yimɓe natti arde e leyɗele Julfuɓe ɗemgal wolof ngal famɗitto doole te aɓe gandi ko gandumi ko kartal jiiɗon hande ngal ko Pulaar jogui nder leydi ndi foof ndeke noon so wayi noon yimɓe natti arde ne caaya e mabɓe ɗemgal mabɓe foltere nattat jogade ɗen doole ndeke noon guila ɗum ɗo no arani yo yimɓeɓe jaakino hankadi mbaɗa ko ganduɗa duttal wawata hen wonde wiyeɗe wolof hankadi woni ɗemgal yimɓe foof par ce que ɓe gandi koko arata ko moƴƴani e wolof ko ɗum waɗi ɓe jiiɗi noon heñade ɓe mbaɗa ɗum ɗo ene wayno ko ɗum woni koɓe kaalata kono ko ɗum woni kulhuli mabɓe ha ko ɗum waɗi ɓe jiiɗi mana yoɓe jaakino ɓe mbaɗa profité e ɓeeɗo arɓe ɓe beele maɓe ƴettin ɗumen oɗon mesure hankadi wona hankadi duttal ala jaalima hankadi wolof e nder leydi Sénégal eyyi ko ɗum ɗon woni gueɗe ɗe hen ɗum ɗon noon hankadi enenne sen paami ɗum eɗen poti ƴewde no mbaɗɗen on jii Macky Sall won gueɗe kewɗe haalama e mum
wonde ala fof ko wiyaako kono noon ko ɓuri mettinde ɓerɗe won hen ko Macky Sall wi ko wonno ko yo iw hankadi yimɓe fof yo tin koye Sénégal jeeya mbaɗa profité e ngalu Sénégal hankadi goto fof yiito hen hoore mum doole e saliɓe wotande Macky Sall ɓe ko ɗum woni mette mumen ha gotananimo ndeke noon ɗum ɗo kam hankadi sen pamiri ɗum ni goto fof hankadi ne andi ko foti wonde darde mum eyi windande nde kam ko no mbimami ni ko ƴewde jamanu o no wayni situation men no wayni ko dogata ko kadi ɗum fof nde ƴewmi ɗum tawmi hankadi yonti wada ko kalmi e ɗum ɗo yimɓe ne mbiya mawɗo mi haalino ɓuri mawɗo mbeɗe anduno ɗum ɗo ko jiimi ene yaha ene moƴƴi yimɓe ɓe fammine ɗum ha paama ganda ko yeyre e dow mum ko sabu ɗum situation no wayi hande ni sen ɓurani tinnade ko kuule ƴettete mana kuule ɗe betta en haha ɗum waɗi noon pellitmi wadde nde ɗo windande nannimi hen kadi ko yiide ko ganduɗa ko ɗum ɗo so accirama noon tan ko noon yarata hankadi ha nde yimɓe ɓe tinata wonko kewi nde tawata hankadi ko heeɓiɗo junggo hippata ayi addi windande nde ko won film goto ƴeewoynomi koye film o faari koye ceerno Souleymane Baal film noon paaruɗo e ceerno Souleymane Baal so tawi yimɓe ɓe ne bismama ngo waɗama tan e wolof hannama hen dallen ak jaam pulaar yejjitama taw ko film mana kalowo haala ceerno Souleymane Baal to jeeya to ɗemgal haalannogal so tawi film waɗama mum pulaar yejjitama ɗum firti ko hankadi kono mbimami ni ɓe daari koye ɗemɗe ɗe fof yo mbare ha heddo goral ɗum noon min kam mbeɗe andi mi wondani hen wona mi yiɗa ɗemgal wolof ala mbeɗe andi sa wawi ɗemɗe kewɗe ɗum ko nafoore tan kono noon hande o wiide en eɗen mbara ɗemɗe men fof tan ha heddo ɗemgal gotal moƴƴani leydi ndi deñata ɗum addara ko caɗele te kadi ala nafoore ayi wiyoɓe mana yimɓe so kaali ɗemgal gotal tan hankadi probléme aji men fof degli hankadi fo weɓata etc hankadi ala caɗele dañata ɗum ko haala tan Cheikh Anta ko ɗum sikkanno kono aynde o ari o wimo sina ɗum o tawi wona noon ayi sen ƴetti yeru leydi Rwanda oɗon gandi warnguji bonɗi mbaɗi toon e 1994 fodde million nen Tutsi en e woni Hutu en mbara anani ɗum ko yaw nanɗon wadde ɓeeɗo pirtani haydara ɓeeɗo ne mbaɗa ko kañumen ɓuri yimɓe fof ɓeeɗo ne mbiya ɓeeɗo ko yayi min on nguttu ari hakkude mabɓe ha warnguji mbaɗi ni bonde mbaɗi toon nani ndeke noon goro fof ene foti heɓtinde goɗɗo on mana rokko ɗum hurum foti jogade o kono so yimɓe deppi tan ha gacci ko minen tan goni yimɓe onon on gona yimɓe ay ko heɓti Rwanda ko ene wawi heɓtade en ɗum waɗi noon fuɗɗori koye ɗemɗe goro fof haalata ko ɗemgal mum ɗemgal wona ɗemgal tan ɗemgal ko kañum soomi neɗɗagal neɗɗo fof ndeke noon sen yii kone jogori ustude neɗɗagal men ene reɓa ene foti mana waɗa ko kalɗen hen yimɓeɓe paama ko yehere anani soɓe paami ko yehere noon hankadi gando kam waɗi fodde mum holli yimɓe ɗum ɗo de nan kewa doole men ko ni foti ɗemgal men ko ɗo tolni joomumen noon e on sa so tawi donki darade
woto mbi kam gandano ala yo mbi kay ko min darnani koyde tan kono mbiyata ko min gandano ko ɗum woni mujibu windande nde. ayi hutu en e tutsi en yoɓe yo enen fof yen kaal wolof tan ko ɗum ɓuri moƴƴude men hankkadi ko nden goneten neɗɗo goto. ala haalde ɗemgal gotal watta yimɓe neɗɗo goto. mi yon hutu en e tutsi en mbardiri kamɓe fof dey e wardirde ko ɗemgal gotal ɓe kalanno kiñar wanda. hutu en e tutsi en fof ko ɗemgal gotal kalanno beele ɗum haɗi ɓe wardirde. ndeke noon ganden kam wiide ne yo yimɓe fof mbattu haalde ɗemgal gotal ala wona kam jaam addata ko caɗele ɓeydata. saabu ɗum ma won kam andude ko yaɓɓaɓe ɗemgal ɗemɗe mumen ubbama ɗum ɗon noon beele ne wela jomumen beele ne gaccira ɗum noon tan ko ɗum waɗimi windude nde ɗo windande. iya Chérif a jarama. eyyi no mbiɗa ni lama ngal juuri seeɗa kono noon ko alay saago ko noon wayata so yimɓe mbaɗa diftodogen. eyyi windande nde bindumi ɗum nde min kam haqqillam nangi ko tawde ko wayni so windama fotani humpude ardiɓe leydi ndi. ko ɗum waɗi mi jokkodirani e mawɗo leydi ndi tan directement kono noon wonɓe gandumi ene jokkodira e makko. mbeɗa jogui musidɗam goto ko minen jangguide école normal William Ponty ene wiye Birom Ngom walla Grégoire Ngom jeeya ko Jagañaw. donc kamɓe jiidi wuuro aɓe jokkodiri mi neldi ɗum windande nde mbimi no waɗi foof yo waɗ feere ha windande nde yettomo. on wi kam yettidi windande nde aide de camp makko. on kam wi kam noon. won kadi liggottoɗo e makko ko kañum woni pewjidiɗo makko to banggue diplomatie. onne kadi mi neldi ɗum windande nde. mi wi ɗum yo waɗ feere yettinamo windande nde kanko mawɗo leydi ndi. on noon so tawi ko gonga mbeɗa andi kam heeɓi windande nde kono wiyanimi yettinimo walla yettinanimo ene gasa tawa yettinimo. won mbiɗomi ko wayni so jomumen keeɓi hayso yettima mbiyatama yettima ko noon tan deƴƴirta. mbeɗa yakori kam o windande nde yettima mum. eyyi ɗum ko on fannu. eyyi ene gasa ni tawa hay sinno mi waɗano noon ma windande nde tawde yalti service aji makko ene mbawi ƴettude windande nde kollamo ɗum saabu ɗum won ɓe ganduɗa ko ɗum tan woni liggey mumen. so won ko waɗa président ne foti andude aɓe mbawi mana janggude ɓe mbaɗana ɗum hen ko wiyete synthèse ɓe tongana ɗum mana fayida gonɗo hen o. ɗum ni kadi ene wona taw o heɓri ɗum noon. eyyi so ɗum ɓenni ay affaire pôle territoire uji ɗi mbiɗa ɗi Macky Sall ko ɗum wonno miijo mum. kala mo falani ɗemgal ene andi kam e nder Sénégal goto fof wonko liggana goto fof wonko waɗana. ko ɗum waɗata goto fof heptina hoore mum eko yahre ko wasa hankadi no mbiyeten ni jomum uja abboye eɗo ɓuuri leppude fof abbo toon. kanko kam ko ɗum wonno miijo makko te o fuɗɗinoma hen tigui rigui. kono on jii hande arɓe hande ɓe wonno mbaɗiri gueɗe ɗe Abdou Diouf en wonno Macky Sall en wonno eɓɓirno ɗum. ɓeɗo kañumen wonno eɓɓiri. kono min kam nanggumi tan ko région Matam kam Matam ene jogui pôle mum territoire. kono noon département de Podor kañum jokka koye pôle territoire mana Dagana fay Ndar. eyyi ɗum ɗon noon beele eɗen jiito hen koye men. ɗum ko yimɓeɓe gandi ɗum. heddi tan so tawi yimɓeɓe tawi jiitotako hen koye mumen mais yoɓe kaal. neɗɗo sa waɗama ko welanima mais haal wona joɗade tan deƴƴinoɗa.
so tawi ko waɗa ko fewnitaki wi fewnitakima so tawi ne fewniro fewnire so tawi kadi jomum salima fewnidde anne ganda no mbara e muɗum gasi ɗum kam ko ɗum tan woni hen ɗuma ko heddi ko min mbajotomi ko hande o on jii ɗemɗe ɗe won jogiiɓe miijo men kañumen miijo men ne laaɓi cuuɗaki hen heddi noon ko beele enen ha joni keddoroɗen tan ko tawdi eɗen gandi jomumen daari koye warde ɗemɗe keddiɗe kala ko kewi yimɓe men waɗoɓe politique walla yimɓe men ardiɓe diine kala ko kewi so hunde waɗi tan ɓe mbiya aha tawdi ko enen e bandiraɓe men ɓeɗo gondi ɗo ɗum noon kalen tan ɗemgal ɓurgal wawde nanede ngal beele ma jomumen beele ma en nawru ɗumen eyi ɗum kam sen koɗe gonu wuuro ganden ko enen goni e warde ɗemgal men wari ɗum juuɗe men ɗum kam waɗoɓe politique e ardiɓe diine ɓe yo gandu ɗum heddi noon goto foof so andi kam ɗum ɗo ko ɗum ɗo jibinta continue hen ɗum hankkadi ko kañum hen noon wiyata kam haalaka eyyi heddiɓe ɓene so tawi yimɓe ne bindire mi arta so tawi bindiragol ari kewendi yimɓe ne ɓeete an ɗo winditteɗo a waɗani ɗum mana a rokkani ɗum fayida bindiragol ara wiye wuuro moon ko hande winditte finama na dawana wuuro wongo walla mbasa toppitade hay sinno a dawini yo wonmo goppuɗa to galle to kam taw windittoɓe so gaari ene wawi haalande ɗumen ko sohla ko kono ala jomum waɗani ɗum ko importance ɓuuri ɗum bonde kadi ko won hen so jomumen gaari ne bindito haalanta ɗumen ko woni e yimɓe ko joguiɗa e yimɓe ko gonata koye famɗinde ɗum kam mi woɗɗatani mi kala jeeyaɓe Sinthiou ene gandi waɗi dumunno koye ɗum min konno wara kalen mana yimɓe no poti sona ɗum lempo en ɗumaнаji men fof ɓeydoto ko gonga noon effectivement nende laamu tubakoɓe lempo no koye ma poti fof ko ɗum noon deke hay goto yiiɗa haalde ko jogui ko sona ɗum impôt mum ɓeydoto kono ɗum kam tawi joni en gandi sen mbaɗi noon ene usta limore men wiye ko ngol ɗo ɓuuri hewde enen taw ko enen usti koye men ɗum ni kadi yimɓe ne poti rentade ɗum yimɓe ne poti rentade ɗum so ɗum yawti so neɗɗo ari tawima e nokku ma yo haal ɗemgal maɗa laamu so ari tawima e nokku ma yo haalane ɗemgal ma walla so wawa haal ɗemgal yo haal ɗemgal gandagal ngal walla hay sinno gongal ngal haalama yo fule watte pular kono ala ɗum si en belsidima ɗum no mbimi ni ko enen jogori wartude ɗemgal men juuɗe meɗen ɗum kam ganden ɗum walla neɗɗo ɗum fo ni wawnaka hen kono ala nde dañi occasion mana hollude kañum ko pinɗo ene wawi ɗemgal gandagal ngal ko hen daroto natta haalde ɗemgal mum fes anani on yii télé ji ɗi hande série ji jaltoji hen ɗi ɗum Allah walli en en dañi télévision ngaji kesi série ji pular ene jalta hen mais ƴeewen ɗin série ji goppen mana ko heddi ko ƴetten ɗin série ji hande o kala ko no série wayata eɗen jogui série ji pular ene yaltayi télé fulɓe international ene yaltayi marodi pular ene yaltayi comment dirais je pulagu ɗum hande kala joguiɗo mana canal plus yo jaran ɗum wadde abonnement wawa hebde ɗin télé ji ganden gonɗen koye haare ɗemɗe noon so ene waɗa mais goto sen belsidima ɗemgal men ko wawi ɗum heɓtade fof ko enen mbaɗi eyyi ko gonga no mbimi ni wawde ɗemɗe keddiɗe ne moƴƴi ha maayi ko ngaalu kono noon so tawi wonko soomi nder hen aɗa andi wonko soomi nder hen anne yo won darde nde daariɗa aha mbasa wonde ɓoccode tan mana ha mbatteɗa e ɗumanaji ɗum ko ɗum basiytomi leñol ngol en uddaki e hay ɗemgal gotal kono noon ɗo poɗɗen haalde ɗemgal men ɗo ɗo poɗɗen mana daranade ɗemgal men ngal daranoɗen ɗum mbasen welsidade par ce que ko welsidare addata won gueɗe min jogino ceerno men mawɗo o wi hoddiru ene woodi kono hoddiru heewi yande tan koye hoore belsidiɗo enen hande o ko nden welsidare poɗɗen woppude
nani ganden ɗemgal men ene sohli darde eyyi te kadi angal weli daranade sabu ɗum no mbimami ni jaga mbayno yimanno jimol on wiya suul kerdu ko tere feeñ wiide aɗa ubba ɓuɓri hatta ɓuɓri ndi mana feeñde walla mbelu neɗɗo mbiya aɗa ubba ɗum hatta mbelu ngu feeñde ko mbaɗɗa e leydi fof mbelu ngu iwrata ko dow enen ɗemgal bangal no ɗemgal pulaar ni ummingal ɗo yeehi ha geec mana mer rouge ko geec ha geec ngal ɗemgal kay ene weli daranade ngal ɗemgal ala fo bawɗo ubbude ɗum heddi noon ko ma jomumen darna koyɗe ngal ɗo angal weli haɓanade hande ala fo ɗemgal ngal waddere e oɗo banggue kam e Sénégal ngal waɗani sabu ɗum ɗemgal taccugal keeri yeehi ha to mbimiro ene weli daranade heddi noon hunde fof ma waɗa karantagal ay joni min mbiɗa winda defte a windata deftere taw koye pulaar winda jomum men garɗo fof wima a nde defte ko jarata mbiya ɗum 100 o ɗum tiiɗi ɗe 100 deftere jarore 100 sa wi ene tiiɗi ne jalniyamayi a anda ko deftere jarata won defte jaroje min mi soodi deftere ujunnaje 10 e deftere jaro 100 ni tiiɗi won gonowo so ari tan wiyama ɗum ɗo ko gasidaji Serigne Touba kala ko foti jarde ene wakkili wadde hen tawani jogorani janggoyde kono noon tawdi tan ko jingande mana lawol muɗum ene wakkili hen ko woni foof ko ɗon pellital men foti tolnade kala ko waɗa e pulaar wona karantagal ay publicité ji mi arta télé fulɓe nanɗo ko pulaar ɓuuri hen wawde haalede série ji ne jalta hen kono joom ngaluji men beele ne jarani ɗumen wadde sponsorisé ɗin téléji ɗin série ji mbaɗa hen jawɗele mumen so gari beele ma publicité mbaɗeteɗo hen o jooɓa beele ma série ji ɗi mbawa yaltude kono ala mi nani joom télé en ɓe ne kaala ne mbiya e garɗo foof waɗete ko ƴewde no wasiri yoɓirde an ɗum noon sa ari wiya yoɓata goɗɗo wi yoɓata holno télé wurdata te télé wuurede koye publicité ɗum wonajum ndeke noon yo jarana en so defte bindama cooden so série ji ɗumina mbaɗen abonnement canal ko ujunere jarata pour keɓa série ji ɗi ɗum so neɗɗo gonɗo Fouta wawa dañde ujunere ene jogui kam gonan ɗum caggal leydi jogono ɗum abonnement muɗum reena pinal muɗum ɗum eɗen poti wattude haqqille e ɗum ɗon ganden hankkadi gonɗen koye haare ɗemɗe e haare pine sen belsinima noon ha pinal men foolama ɗum ko enen mbaɗi de eyyi ko ɗum ɗo mbawnomi ɓeydude eko mbiɗa ko ɗum noon Allah jarama on jarama ngal ɗo namdal ne waɗi fayida no fewi ene waɗi fayida no fewi saabu ɗum hewɓe ene juuma ɗon ene donki famde so tawi pulaar ko ni wayi yajje e Sénégal holko waɗi wiye haaloɓe wolof ɓe ɓuuri hewde ɓuuri ɗemgal wolof ngal ɓuuri jalade ɗum ɗon mi rokka yeruji tan ayi mbeɗa jogui ɗo henne limoje département Podor e limore département Mbacké e limore département Dakar mi fuɗɗoro département de Podor wertago mum mi haalay Faraysé tan vraiment ɓuuri yawde ko 12 947 kilométre carré ɗum woni jaajendi département Podor anani yimɓe département de Podor fof so ndendi ko 469 102 ɗum ko recensement battidiɗo 469 102 sa ƴetti a fecci ɗum e jaajendi département o wonata ko kilométre carré fof ko yimɓe 29 kilométre carré fof yimɓe 29 ƴetta département Dakar wertago mum ko 77 kilométre carré 77 kilométre carré département de Podor en mbi ko 12 947 kilométre carré ɗon gam ɗum ne woɗɗodiri yimɓe département Dakar
que 1.030.594. 1.030.594. onon gandi kam ɗum ne woɗɗodiri e 469.102. sa fecci ɗum e jaajendi département o ko 14.000 no ko 13.364 habitants au kilomètre carré. 13.364 habitants au kilomètre carré. ayi 13.000 kam ene woɗɗodire 29. sa ƴetti département Mbacké kañum wertangu mum que 2.423 kilomètres carré. yimɓe mum que 1.359.757. 1.359.757. densité mum ko 317 habitants au kilomètre carré. woni sa fecci yimɓe ɓe e wertango go wona 317 habitants au kilomètre carré. ayi département Mbacké hande ko kañum ɓuri yimɓe e département Dakar, par ce que ɗo ko 1.359.000, ɗo ko 1.030.000. to ko Mbacké ko 1.359.000, Dakar ko 1.030.000. son jii ɗum noon waɗi noon ko département Mbacké wuro Touba nan hen. wuro Touba ko toon woni. ndeke noon ɗum ɗo holli on yaajde sarade ene seeri e sukkude. sarade e sukkude wona gotum. ɗo Pulaar woni ɗo ɓuri yaajde ɓuri sarade, kono ɗo Wolof woni ɗo ɓuri sukkude ɓuri heewde yimɓe. ɗum waɗi noon so ene ƴeewe haaloɓe ɗemɗe ɗe no poti ɗo yimɓe ɓuri sukkude ɗo kay ko ɗum so wiyama ko ɗemgal ɓen ɓuri wawde haalede ko ganden ko noon foti wonde. saabu ɗum ɗo sari kono sukkani, ɗum ɗo sukku saraki. hunde noon ne wawi sukkude wasa sarade tawa kadi kañum ɓuri hewde. ko noon ɗum wayi. ndeke noon so tawi ɗo ɗemgal Wolof ngal haaleteɗo ko toon yimɓeɓe ɓuri hewde, toon ɓuri sukkude yimɓe. ɗum waɗi effectivement ɗemgal Wolof ngal jaalo. en kaali nane en mbi kadi ko jolfuɓe kañumen mottata heddiɓe ɓe. aɗa andi waɗatma mottude neɗɗo ara tawma neso nesuma haala ɗemgal ma. ko ɗum ɗon koye ɗum gonɗen. mi arta ndeke noon so tawi ko heddiɓe ɓe tawrata jolfuɓe ɓe fawade e sababuji ɗi mbimi nane ɗi, tubakoɓe ko toon jooɗi, kala ko moƴƴi ko toon yirere. ndeke noon ko yimɓeɓe cohlata mana arde toon caaya e mabɓe so yeehi ha juuti. ndeke noon kamɓe koye ɓeydade tan ɓe ngoni. ayi en kaali en jii joni sererade no wayi jokorade e hakkude ɗemgal Wolof ngal, mais sereraɓe limore mumen woni koye ustade. recensement 2013 ko 11 et quelque ɓe gonno, joni ɓe garti 9 et quelque. firti ko toɓɓe ɗiɗi gonti jolfuɓe, natte jolfuɓe natti wonde sereraɓe. sa ƴetti leƴƴi goɗɗi ɗine ko noon ma won arɓe caayayi ɗumenaji e caayayi jolfuɓe, natta wonde Mandeng en, natta wonde mana Fulɓe, natta wonde goɗɗum e goɗɗum. ndeke noon ko ɗum waɗi ɗemgal Wolof ngal hewde doole. ɗum kadi ko ɗum fammintuma ko waɗi so tawi joni ɓeeɗo ngari mbi hankkadi ene moƴƴina ene mbaɗa pôle territoire goto foof heddoɗo wonno hankkadi wasa sayde e heddiɓe ɓe. ɗum welata yimɓe foof, saabu ɗum ɓurnoɓe doole yimɓe ne garani caayi mumen ɓe. ɗum welata ɗumen. ɗum waɗi won gueɗe kewɗe sen ɓurani tinnade ko en konete, tawa ɗo koneɗen ɗo enen nafoore men ala hen. anani ɗum ɗon eɗen poti ƴewtidade ko mbatten ko en. eyyi Allah jarama on jarama.